Yodi goddo neddo imodi bibbe dido. Diyaje o wi baba mu. Baba am sendanam donu am. Baba on sendi kuje mu. O hokki mawdo on sendere, sendere horinde o hokki diyaje on. Dun nebaye diyaje on sai ummi ali baba mu. Ye soridi ko sendana dun fu. O e leedi goddundi ton o wonnidi. Cede de wodi fu. O sodi toggoje bodde o wonnidi cede den i dabbar rewbe i shasha i yarki giya o tokki fijoji fere fere sharil ko timmini jawdi makko ndin welo hallungo wadi i leydi ndin kanko ma o fuddi nanki welo o wurti imo dabbita kugal to bibbe leydi ndin hay goddo bi leydi ndi hokkimo durngol ala deji. Suka on de nani welo yiɗi nyama nyamdu ndu ɗum hokkata aladeji ɗin amma o haɗaki. Ɓawo de o nyumti hakkilo makko sai o tumti o wi'i. Babam e wodi masuɓe ɗuɗɓe mi fuu maɓɓe nyamdu e heƴi ɓe amma emi ma e ga welo mi immoto mi hota ton to baba am mi wi'amo baba am mi waɗi hakke yeeso jawmirawo ito maɗa joni mi fotayi noddirayam ɓiɗɗo maɗa emi toroma mi warta go'oto nder masuɓe maɗa. Nde o wi non sai o ummi i leydi ndin o hoti leydi baba makko. Nde o fandi wuro ngon baba on holliri imo warowa. Nde o holliri ɓiyiko o nani belɗum o doggi o taɓɓimo o wundimo. Biyan a warti dum an. Biyan a warti dum an. Dum min. Den biddo wi baba mu. Baba am mi wadi hakke. Yeso jawmirawo ito maɗa. Mi fotan bi aya min dum biddo maɗa. Baba o wi mashube mu. Gade maza gaddon to gore burnde wodugo bornom biyam. Gattanon mo hotonde i pade. Kison gari burndi faiki. En gada e humto maungo gam beldum. Dum warti bo biyan no maino amma joni o dipti. O majjino amma joni o warti. Be humabbe be der seyo. Habaru dum Yesu no wadu dum gan nanditina no jomirawo yidiri en. Jomirawo yidi garten to mudum. En nandi habaru o biddo. En fumen ko ananga lawol hore mu. Kode majji de lawol hakkeji men amma jomirawo yidi en. Sharil ko biddo gaddo hakke warti o tuubi baba on bo jabimo der seyo non bo jomirawo yidi gartiren to mudum gam majjum o liloyi yesu almasihu ga wartira e yesu jomirawo. Yesu mayi dow lekki sheɓaki o mayi mayde nawde gam hakkeji men inon o jabiri torraji di dum hokki en. Nde o arti o jaɓi hakkeji meɗen enen keɓɗe laawol kisndam to en ali hakkeji meɗen en tokki yeesu kanko bo o lootay en kanko tan woni laawol yaago to joomirawo. E haani metiden e joomirawo nder ɓerɗe meɗen e nder ɗi kalmaaji bo ni. Ya joomirawo mi neɗɗo mo hakke mi fotaa jaɓaayam mi hokki goonga yeesu torrake maayi gam am. Yafam gam Yesu mi dali lawol hallende mi andi Yesu ummake yodi yonki joni mi yidi mi tokka Yesu tan mi yidi gartirayan goto daga der tokkube ma e der inde Yesu torotomi amin.